eyi nde yewtere noon komin saabi ɗum min wi wa galle fof mbeɗa sohli mon sabu ko kewe ko meeɗa kewde e galle so kewe galle il faut wa galle fof tino ɗum on majjani hakkundam e baaba to ndewdumi e baaba baaba kala biɗo ɗo baaba ko metti ɗum min mi darima baaba gila won cukalel toksel yumma ko totti kam mboɗo funta hay kuus mi sonni ɗum baaba hay kuus ñamdu baaba meeɗa mankude mbaɗa jangguinamo ɓurani te onon fof oɗon gandi no baaba wayi mettude haqqille han gila baaba fuɗɗi jammude ha joni ɓuuri duuɓi tati way mi waddi hen ha yettima uli ayyuhal kafirun hande noon baaba yoɓi kam baaba addani kam plainte hasbunallahu wa ni'mal baaba addani kam kayit gendarmerie kay manda gendarmerie manda police ñande hen ko mbaɗumi ɗo koye baaba si a yii to piimi baaba oui mimi nda ko mbaɗumi ɗo koye baaba a yii to woto sennam dey affaire plainte nari hen mboɗon molli Allah ni mboɗo nodde ɗo bas 6 a yii ɗo to piimi baaba ko ɗum baaba waɗi onon fof noon tiniron ɗum ni wona pulgolam police way caggal baaba way kam yobde nde ñamani tinire ɗum ni kam wiyan noon de mbiɗa honon addanma plainte baba baaba admi kam plainte baba holto heeɓi hakkille sakka no winde est ce que juumani kaw plainte ko ɗum jaahi kam a kaali woppu est ce que jumani kaw to kayi to woni kayi to nani kaali baaba addani kam plainte min ɗum yiiɗi min miijaji holon baaba holto baaba ƴetti o hakkille ceerno modde woyi wemdini est ce que fayidani ɗum e facture courant eyi ƴeew si hoto wiyatam noon way si hoto wiyam noon yo jewta wona facture ndiyam kadi ala ƴeew kaw an ɗum wona plainte ɓolo plainte e holɗum baba ko waɗi hen certificat médical 21 jours Ko woni- mbeɗa wawi gagne ɗum oui certificat ala kam mariage gani baaba ke jiyon ɗum certificat mo ganduɗa ɗum ko firti certificat médical 21 jours ko firti certificat médical 21 jours Eyi. kala nde neɗɗo waddi ɗum e ɗum ɗo plainte sa yeehi police walla gendarmerie 21 jours balɗe nogas e gooɗi kam il faut leloɗa ɗum a yewtinte ɗum to leloro noon hol toon kaalido to lel to nder suudu allah Prison? te kaalido allah ne seedi ɗum ko min tawa matam baydi ndiaye ko toon jangganno mama acca jangguintuno o furimo o waɗi la médical ɗon e ɗo kaalatumami no noon nawira kaso bi o waɗi toon ma yayi semaine ngaji tati nde o yalti ko junngo ngo heeli allah ne seedimo kaso o wonno kaso kay welani min mbimami min ka to murtani wajiɓe mbimami ɓe dugdu o rufe makko ko sumbu ɓuuɓɗo o waɗnimo certificat médical nene leeli ha joni allah ne seedi to omono prison kay prison allah ne seedi sumbu médical ɓuuɓɗo o rufe makko subaka law o waɗimo certificat médical o leeli ha ɗo o yaltani mbimen kono an a wona uddeteɗo menda hol uddeteɗo kono an a jeeya hen ko ligganiɗa leñol ma ko ligganiɗa ɗum ɓesgu ma e ko mbaɗɗa e moƴƴere mbaɗɗa e oɗo galle o menda hol uddeteɗo kono a jeeyaka hen so Allah jaaɓi an woni jeehowo an woni gartowo min kay sam dañi wasde yaade ɓureni kam sam dañino wasde yaade min ɗum ɓurani arrangani police o il faut jaa nde tawata ko médical natani ɗin Allah kam jaɓi. mbaɗanmami conseil tawde ko laamu noddi yatan notoyo ala min mamiya kaalido mamiya ma yamar janggo somi yaha mam nodde jaade so Allah jaaɓi ma yamar 21 jours un hewani jour kaalido hewani 21 hewani te ko médical ceerno moƴi ñaago allah kam sa nawawa prison yoɓe transfert cuisine gona toon lowƴo kaye so wona ɗum ponkaluji wonɓe rewɓe ɓe sa jokkodiri e mabɓe kele comme no spaghetti ni ay mo andu wallahi min ɓuuri mo koreji e ngoro wuro min kam ko baaba yeeya kanko mam notoye so Allah jaaɓi mam notoye baaba yi kam gañde ɗum har mam hay memde memani baaba yaha adna kam kayit gonɗo e certificat médical allo Mamoudou si mbaɗon tampere no KGS naaɓe en calminama juurama
e korkay min badde hen e yarlama yafama onon keɗo ɗon jarro e jaafo eyyi kam fo eɓe jaam eyyi teddugal mon noon baba kam koko addani kam kayit pelente o wi kam piiɗo ɗum hara mam mi memani wallahi memani kam poɗɗo notoyade eyyi joni noddirannoman alhaali avocat mono ballon kam hen tribunal tan avocat wawi arde eyyi min kay kawsi sam dañi wawde notoya sam dañi noon wasde notoyade bo ɓurani kam sam suuɗanima wallahi ɗum ɓurani kam ndam meeɗa darade police ma noddi tan eyyi a jarama seydi si mi weltima ngaari galle aka sal humto annen kumtari moƴƴi woni holɗum mi haari an henke a hejjaki pina dawra korki yil suba ha joni mbiya a haari woni holɗum a sal humto annen aɗa yimmin kumto ayi nene mbeɗa moole allah ay min haala hewka woni kon wawa ñamata ko ɓernde yende ɓernde mi yeeɗani wona bawɗo ñamde mi haari wona ko min hoori yennu ɓernde ma mima ya yennu ɓernde ma taw ko affaire haala o gelɗo pelentel aɗa andi ka jahowo ka gartowo annene ɗum ɗo han ene tagmaɗa wasa ñamde aɗa nen aɗa ñan sa ñaman min mbawata ñamde pelente fammintaki wat famnin pelente o hoto wi gelɗo pelentel te ay nenne goppe gurdam mon jiɗɗo ƴettun mbaɗo ɗum ñamde nelaɗo hoori ha kiki humtori ko tamaroje goppe kam min mbaɗa wonde e allah an hay tandarma ñamani tawde aɗa annene moƴƴi sa ñamani min mbawata ñamde de yoni o kippon walla dufoyon walla dokkoyon baaɗi min ko wondi kam hen min goƴami ko hooram way tawde a wawa yaltude darame adda ɗo kumtade yimɓe kumto minen kam sa ñamani min mbawata ñamde golla puy caggal onon kay ɓerde mon no rokku mon oɗon ñame tan mi wawa ñam sip ɗi kuuɗaɗi pusi ardoise foof nenno adne kayitno ñam ɗo mi yiyani ceerno Mody to woni min yejjiti haalandema gallamen oɗen ɗiɗo 2 jours hay bammule ɗo ɓuuri ɓurde an ko heewi arani mbaɗi ko baba baba de o wadduno ɗo ene baba portimo plainte instant oɗo kay wonu situation min goni ɗum tahi gallo bon a wawa wadde imagine ga wallahi curki jaam ko woni mit ñande mi ari ɗo to mi baba ne jooɗi on waɗi triste mbimom holko woni ɓandu ndu yeeso ngoni ɓuuti mbiyom holko woni ɗo wi ko ceerno Mody fiimo mbiyom yo portum plainte mi nana eyyi an oɗon ide ko an totti ɗum baba mi tottima ɗum aɗa andi baba wawa hay windude min o windinima ɗum tottuma 1000 francs an daƴƴu plainte o an est ce que ɗe selli ko woni ma copine min mi wi mi addiranima ɗo e galle he pour ya ɓeydanam probléme uji de min jimmi ko gusana kam probléme mais wonade ɓeydanam probléme an plainte o instant oɗo ni ceerno Mody so lilima ko kalta an ɓurani ɗum werta ko pour o huula rek amma jan ceerno non ɗum momi waɗani d' accord e ma aɗa wawi wadde bêtisage fof mi waɗa d' accord mais ɗum ɗo mi dakkarani de par ce que ɗum ɗo ɓurti oɗo cuhlel to ƴetta nanna e hoore mum yo yaw woɗi a porté kawmo ko plainte gandanɗa hoorema kawmo ko noyi tampude e makko ni an ɗum pour o usto seeɗa rek o no waye gallo ni merci ça an heɓataɗo mbaɗa bonne énergie am sa mbaɗa wimɓe doucement par ce que ana sellani attandu sagam an ma ko pit bye bye min de ndek ko gaaf mbanmi de bone ɓolo mbanmi ɗo kono haydara ceerno Mody nde moƴƴemo ko sax haydara bonta so lelmi sax ko moƴƴi komi heewi haala